Wandiraɓe joni min jooɗi joni e nder mum nde komi Janggi Bambaɗo joguiɗo e dande hoddu hoddu to sukuru to dande hoddu mawɗu o wiyete Sirifou Bambaɗo nde wonno ɓagata ene moƴƴina sina jomum Allah waɗi ko min jinno aduna miɗo wondiɗo he ceerno Umaru jonde nde hitande wulure e 1999 enen e lewru novembre balɗe 9 mayru balɗe sappo hande dande hodde mawnu ɗum jogui ɗum ko Sirifou Bambaɗo si neɗɗo fonni ko fotani ko ɓuri ko tiggan kande bari moƴƴo sambari mawɗo kande si neɗɗo hollama ko andita ɗi welti koto min jooɗi nde jonde koɗo Dakar ɗo min gondi e ceerno Umaru Gesam kanko Umaru ombo wondi e rewɓe mum mbiyeteɗo Jaari ɗon woni mawɗo suudu o resi debbo ɗi e Fatimata on woni debbo sukajo kande bari miɗo wondiɗo he ceerno Umaru mi nodda yiɗɓe ɗo noddi liige Diawa e ceerno Aliou Balle moƴƴo Yero Julajo so ɗon yewti ha hande mi noddiɗo ceerno Aliou moƴƴo Yero Dado sa nani albarka barkiɗo tawɗa miɗo wondiɗo e ceerno Umaru kamɓe mo rokkata nimsa mo halta ko watta etto ɓoggi hoddu ko
oɗo wiyete parcelle ɗo min battani banda o ñalomaji tan ceerniɓe sina ɗum ko wonno ko ɗi heddi ɓe jotto mbima joni ganda ala moƴƴo ala cuuso ala jambara ala hande ɗum ɓuuri hewde hanki anoni ɓoggi hoddu kolli ɗi gari e jarore ceerno Umaru def tan si neɗɗo hollama ko anditaɗi welti korowo ramadan koɗanteɗo kolli gokkitiɗoɗo fi sabilillahi wa rasulihi ko ñalomaji tan ceerniɓe sina ɗum ko wonno ko ena heddi aduna somi adi heɓɓoggi hodde he noddammi ɗo ko seerenɓe maayɓe ɗum ko immota ko mbigol kaari neɗɗo maayi ɗi woodi mbiteɗo maayi ta maayani Allah Jibril ko wonki ki suuɗi ena lakara kono golle ɗe mayani inde nde mayani ceerno Camara e ceerno Saliou Diawo e Alhaji Mamadou Lamine Djoubayrou e ceerno Saliou Diawo ɓeɗo fof mayani sabu inde ɗe mayani golle ɗe mayani ɓoggi hoɗɗo ɗi mbatti jarandema jarore hono no almuɓɓe mbaɗantamani ta aɗa yaha to juma to kande mbaɗi sabu jannguɗo hemdi gandal mum ko heɓanno ko heko yakoranno fof aɗa wondi he mum Allah Umaru aɗa wondi e yimɓe aɗa wondi e teddugal ma si Allah tagima mo waɗima moƴƴo mo okkima gandal o tottima teddinede e yiɗede Allah yoɓima ko tagannoma ko ceerno Umaru kande mbaɗi anali jengi bambaɗo ko mankata somi hoɗi he ɓoggi hoddu noddiɗo Alhaji Boubacar ɗum woni Boubacar tan ton kose Allahu akbar mi ala hatta jamma ara kande jamma ko haaju mum jokki
take ko nanta ko Allah ko wiye ko imma mi walle kambe si neɗɗo hollama ko andita ɗi welti ko nde ɗo tugere wiite allahu ya rabbi allahu ya ɗum fof ko heɓurana aduna wurde bona mayde bona fof ko ɓuuri bonde waɗi ñalawma nokku foɗo ñalawma belɗo natti aduna yimɓe natton so ñalawma belɗo yalti ñamaɗe natti yimɓe jalta mbiɗa woni ɗo he joom ñalawma noddiɗo bandiraɗo ma ɗum woni miñiraɗo ma ɓe mbiyano ɗum Abdoullahi Bara sono yawti nde wonno ɓagata ina moƴƴina sina joomum min jeƴita ceerno Umaru mo Allah hokki jaɓanede tedduɗo ɓi tedduɗo miɗo wondi ɗo e hoddiɓe am ɗum woni Jarga Adama e Abdoullahi Dia e Amadou Diaw kamɓe bari ndesam ko hoddu haali ko wona fenade hoddu wi fanantamo ala hoɗande e batte jonde nde e barke jonde nde e teddugal jonde nde e weltare jonde nde kande bari ɗo mbaɗde golla oɗo bande ma sukaɓe men fulɓe ɓe foof ene jooɗi ɗo ɓe tawtora ha mi limanma honoɓe poti annana neɗɗo ɗo wiye makki on ko baɗiraɗo men e miñiraɗo men Yero Guely meɗen gondi ɗo hembo wona ñofor on ko sofor timmoɗo aɗa andi ñofor ɓen kayiɓe allade baali hakkude beddaji ɗi e goudron o mo anduɗa ko ñofor ko balle ɗiɗi dawdata yeto ñande tati nde ma mbattoyon kadar o ta woodi ɗo memi miir on wiyete Demba Diamanka
omo tawtora e mbaggol bande ma Amadou Amadou gorko ene wiye Haruna on ko moƴƴo malan mawɗo omo tawtora Basiru ɓiɗɗam ɓiɗɗo Mamadou Yero Seydi omo tawtora e mbaggol bande ma e mbiyeteɗo Jannunu moƴƴal Haji Illayi saare mbiyeteɗo Ceernoyel omo tawtora e mbaggol bande o Tijjane Pulla Fuuta bo Mam Fatim mo Kunkanni nde ɗo hakkunde kala ɗo limɗamo omo andi omo tawtora e mbaggol bande o hadi ngaren ne Umaru maçon fof mbujjoɗo Simon a heɓata ligge oɗo ko maçon timmuɗo anduɗo hokko maçoŋagal nafi gorko ene wiye Buuba omo tawtora e mbaggol bande ma he Burayma o ko moƴƴo Samba Kande to e Bafara hadi ngaren e jarga jargiɗo cee ena jargi kosam ena jargi kalisaji si jarga woni ala sare an kay inde nde tan wonɗon taw a wona jarga oɗo ko jargiɗo cee en gari to rewɓe to baɗiraɗo am Adama en mbiyeteɗo Berewo en mbiyeteɗo Safi ɓeɗo ko sukaɓe rewɓe eɓe tawtora e mbaggol bande ma si banda ene moƴƴa ma rewɓe tawe ko addi to berɗe welani rewɓe jaata toon Oumar am hetto ɓoggi hoddu ngol ɓoggol min koɗani Ceerno Amadou Kuyanka joni nana eɓe jima ɓoggol ngol e inde Ceerno Amadou Balde e Mariama on woni debbo mum ko duwaji waɗa alatere fof hakkille mum iwani e kumpa sawdu ɗo wondi ɗo e Ceerno Oumarou anduɗo ko haalnaka koyɗo o koyɗol jamma goto ko wawi mattude duuɓi wurde neɗɗo ɗum wona haala janggi bambaɗo Allah golli golle mum so nani inde Ceerno Oumarou Kande hoto o jeeya koto wiyete Sabali Kunda bam makko wiyete ko Sambadu Kande Sabali Kunda ɗum ko e nder Guinée Bissau woni oɗo wattu omo jangguina almuɓɓe ɗo ɗo nder Dakar no wiyete Sande Kurti omo jogui koɗanɗe makko Yombol omo jogui koɗanɗe makko to Gara Dakar ɗiɗo nokkuji kala ɗo jiiliɗa Ceerno Oumarou Kande ayyam Kande Bari o ko jaatiraɗo keetel mawɗo on keetel o jibini Mamadou Coumba e Sambaaru Coumba e Mama Coumba e Ramatou Coumba Mamadou Coumba o jibini Sambaaru Kande o jibini Racine o jibini Ayne Racine e Fatimata Racine e Duntun Kumbel e Jolo Kumbel e Teddi Kumbel Sambar Duntun Kande kanko jibinani min Oumarou Kande mo joɗani min waɗana o banda on o jibini Tunkan Kande o jibini Kaba Kande o jibini Malan Kande o jibini Bambe ɗum woni Bambe Kande e Oumou Tenen Kande somi hoɗi he ɓoggi hoddi o mi siwtori ɗo jaatigiɓe am leydi France Mamadou Yero Saydi e Mamadi Kande
he Isa Kande he Isa Balde e nder famille ma kala mo neɗɗo yejjiti anda ko yejjiti kol tan wayi noon wona añeede wallahi anani rewɓe ɗi kala to bandatoɓe ko jawtoɓe ɓe kam man mi wiide debbo fof mo heɗota ko banda o yaalo nawlir e kawa ngaɗo pusowo kore to wayni ñalngu ngu min mbatta oɗo banda hande o hande ko talata to bange lebbi ɓaleɓe oɗon gandi ko he lewruraji ɓe gonɗen hande waɗi balɗe nogas mayru yawa ari en ngari heɓɓogol jokkere en dam ngol ko ɗum firtata hitande min jaltini ɓoggol ngol ko nden hitande min mbaɗani ɓoggol ngol Demba Oumar Hakko ko ngol woni jokkere en dam anan ko noon duggere nde firti mi siftori ɗo Mali Kande on mbiyam mi nokka okka no dokkal foti tidde ni aduna sakko neɗɗo wona nokka okka Kande bari wallahi jawdi hatta mayde gandal hatta mayde cuusal hatta mayde so jawdi haɗanno mayde hoto jeeli woni hoto juga woni so jawdi haɗanno mayde Kande bari kalsi ari nokkuɗo minen kalsi o joni joni o wiyete Safi Dia ɗi heewi ko debbo wiyetema koni ko debbo yaago woni mona Safi albarka Safiyatu o yaltine kalisaji kesi ko hande ɗi ligga to banque Dakar ɗi jiili ha ɗi natti parcelle ɗimbo andani minen joni joni ɗo nagge calcul tangue wima aduna hewɓe mbiya hunitake hunani ceerno Oumarou Kande ko ceernajo janggi foof so yettaki okkirde suwa dokkal ko afa huude foof ananno Sirif Bambaɗe watta hoddu ɗi moƴƴi kañum tan goto o acciren ɗum hoddu mo nana golle hoddu kanko woni ministre suudu kolle amen bisimilla ma Sirif mi deƴƴi ananno hoddu watta
ndesan duwaw goto ena woodi sa nani yimɓe ɗi duwaw o koye jamɓe ceertu yo Allah tawni ɓe wuuri wona ceertuɓe kaso ceerno Mamadou Jangi Bambaɗo wayni mama alarba balɗe 11 lewru tubako ɗum gonɗen e mundu ɗum woni novembre heede 8 heures jamma miɗen jogori diwde e avion min jooro Portugal yaware laaɓi so a hawri e gujjo yomo haalanma haalaji ɗiɗi jaɓa komo haali ko heddi ko foof woto jaɓ so a hawri e gujjo o wiyanima min de gimmotomi wujjoyde ta miɗo mora gila nawru am du nani dillere hombo wonin golle hono en mbayri wadde adna ɓayri wona ko waɗa e kurkol ɗi tan ɗiɗi gujjo haalantama jaɓa ko heddi ko foof kono futura tan haalta to bange françire on na weera o Jangi Bambaɗo tawaka sabu kalti ala toon semaine prochaine kande bari kala ko ɗon naka nafata adna ko ndonu mi waɗa kodde mi waɗan lacciri mi waɗan mooni mi waɗan maaro yo a tawre ko ñaame tan wawi ɗin ko nguɗi joom ñamru jeeyi unule unanteɓe miɗo wondiɗo e fuutankoɓe ummiɓe Fuuta miɗen koddiɗo e galleji jawari laaɓi nan hoddu mi ruttima to rewɓe ma an Umaru Kande jaariyatu ɗum woni jaari e nawla mum on wiyete ko Fatimata on malama ceerno Umaru debbo mum e bambaɗo mum e miñiraɗo mum pinoɓe hande ena daramo on mbasaɗi Allah waɗani on ko mawni aduna wallahi mi siwtori ɗo Demba 10 000 Demba Welingara albarka e guluuje 60 e hitande nde gonɗen e muɗum nde ɗo wiyete Welingara Aliou Ñana ɗum ko e région Kolda woni kanko Demba 10 000 ñalawma goto base ena berta par ujunnaje 10 o rokki ha 60 wonde Welingara fo rendi jakiliɓe Welingara fo rendi okkiɓe kumpa okkiɓe koɓe kaala andi so Allah waɗi neɗɗo o woni moƴƴo ɓi moƴƴo wona ŋeñɓe tan mantata jomum woɓɓe jagge kam dande wudde to marte Jangi Bambaɗo dare kore a hettini kam ñande mum ko enen kawrito e rompoñ